السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن calmini dendagal bandiraɓe julɓe jokorɓe heɗade dande meɗen en garti e aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe hono nafilaji jammaji lewru men korka jamma jofde ɗiɗi. En puɗɗorima bisimillahi irrahmani irrahimi. Yo Allah hokku en wortorade alhamdulillahi rabbil alamina. Ko korɗen hen e ko dewɗen hen Allah e ko mbaɗɗen hen e nafilaji fof Allah jaɓana en, jabono en duuji duwaɗi hen ɗi. Hono eɗen ciftina julɓe noon ko kalten ko tawete ko deftere ene wiye awnul ulama ussalihina. Ko noon deftere nde wiyete. So tawi neɗɗo yiɗi yiide ko kaleten ko yo yaato deftere wiyetende awnul ulama ussalihina, ma taw ton ko kalten ko. Hande ko jofde ɗiɗi, hande woni goo kono ko jofde ɗiɗi jamma ɗiɗaɓo jamma ɗiɗi juulante ko jofde ɗiɗi e ko darɗe jeegom juulete. Darɗe ɗiɗi fof salmine, darnde fof jange fatiha lawol gotol, inna a'tainaka laabi joyi, inna a'tainaka laabi joyi, fatiha lawol gotol, darɗe jeegom, darɗe ɗiɗi fof salmine, darnde fof fatiha lawol gotol, inna a'tainaka kal kawsara, laabi joyi. So a silmini janga oɗo duwaw mo jogorɗen haalde ɗo o: allahumma qarribni fihi ila mardatika wa jannibni fihi sukhɗika wa naqamatika wa waffiqni fihi li qira'ati ayatika bi rahmatika ya arhamar rahimina. Wa sallallahu ala nabiyil karim muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya an Allah qarribni ɓallinam fihi e nder lewru korka ila mardatika fewde weluya maɗa, wa jannibni ya woɗɗinam fihi e lewru korka he sukhɗika tikkere maɗa woni gañgu maɗa hoto sekanam hen, hoto tikkanam hen. Wa waffiqni ya hawridinam fihi e nder lewru korka he li qira'ati e jangude ayatika ayaje maɗa bi rahmatika sabu yurmede maɗa ya arhamar rahimina ya ɓurɗo wawde yurmade e kala yurmotoɓe. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yo yurmede Allah woni e nelaɗo muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah hokku en tawede ñalawmaji keddiɗi ɗi e horde ɗumen kadi Allah jaɓana en so tawi en koori. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗacconakke jafoɗon on.